Assalamu alaikum daraybe assistance humanitaire d'urgence hande kade hannitino jamaaji meden toujours liggeji meden no jokka hande yiden ka jaamu meden dama se inni non dama don andi dama ko e nder maamu jeya bene ka don hore maamu ko don dama ndiya mi sikki tun dama ko à 25 à 30 km de la ville de Mamou donc don andi en arno wadde image do de hollugo jamaaji julube bebe dama do kadi hino hatton jini e suudu Allah jaamu fika jubben ara Allah subhanahu wa ta'ala ko haben do hande arno oyatuma artuden ka do ko iwden ka meden nyasagala donc e gal do kadi ari kadi fi hollutugol jamaaji din toujours do no ikaron ko addi en do ko andugo jamaaji din enen assistance humanitaire d'urgence en nangi golle den en jogiti ka juude men e wadi doni no suto don do ni o yi jaami gono do hanse numa hari dum do libamo sibban julbe en andintina jamaaji din fondo ko wonden do ni eden suki talento on finire non so cosa fare va wallinama eno ka nyere de l'autre côté la caméra de l'autre côté eno koccuje de wallinama sera to musika julbe ko jaare ndi woni do eno jaare no suto do musika julbe jaare ndi haddama sino didire si Allah jabi Allah subhanahu wa ta'ala newni nyande go suumaye diden go jaami men fi julbe Allah ben heba ko juula harande no inne suumaye gasi hare gayni darnugo jaami o jonnite babira e menen be meden ka daman do jaami mabbe musidɓe jubbe do bawgal wallitagol partenaire be meden ben hanki en soodu no simangi addu en ka meden daman ga 9 ton soodu den planche je soodu den madriyeje soodu den o mawo janko da on va aller voir ça o firten sengo ton musidɓe jubbe suko don doni o ko den jande do ari do hanki cippi ka meden daman ga fi wadugol pose première pierre musidɓe julbe ono do ni o ba ko wallina do ko simangi men dim buma do musidɓe julbe edo ngandi do to battike jon ko jaami wona don suto don non ka holli on non fuddo wolde simangi de l'autre côté on continue toujours simangi no suto don do ni ko simangi jippina ka meden daman ga fi si Allah subhanahu wa ta'ala newni nyande go o sumaye maadum e dimension si Allah jabe ara e waden pose première pierre on pose première pierre wonu ko fi en diddi jaami men on dama fudole mo der nu leru suma e musidɓe jubbe ne suma e on no gasa e do bawgal Allah ran gayni jaami o sala jabe jonnite babira e meden ben hare ko dum woni fondo men gon ene assistance humanitaire d'urgence e partenaire be meden ben hare ko di simanji rewti ga ko men holli do eno simanji ko wondo di foppo majji goddi kan bawga ko to ni kala simanji do di foppo majji kan di paka di foppi di paka do musidɓe julbe ko den jande do ardi de l'autre côté madriyeje de moto men holli on jaarendi men holli on kottuje de men holli on kaaje jane de musidɓe julbe hara jango si Allah jabi brique jeden hewte ka meden daman do si brique jeden hewti après are waden pose première pierre fuddo den golle meden den daman bay don andi enen jaamije meden en darne do woni kisam bay partenaire meden be ko be Allah wadi barke mudu Allah burto wadde barke mabbe wada barke juriyaaji yimbe fo e ala yayi madriyeje den aka do non ka do anni ma toujours hare ko madriyeje den do wallina do de tanto lekko sew ko jippini voilà parce que chevron je den de do men jawno de do men jawni ka chevron je den no wali do to kadi haray ko dum yudo men ngamen assistance humanitaire d'urgence men tay men hewtu kam modo ngamen andina on hankin ko menen neluno bagage di hewtu ga ko hari niddi be seni jaberbe jippini bagage din donc men ari men andini yon ko menen nelno bagage din jippoga si Allah subhanahu wa ta'ala newni e do si Allah jabi nyande go suma e madum e dimanche won do arde do men ara si Allah subhanahu wa ta'ala newni diden jaami men hon dama yara be bolla si Allah walliti ken partenaire walliti déjà je profite de l'occasion iden tori partenaire ben fo wallita golle fi yembe to simangini fi yembe to birki jeden fi yembe to fiwo go manka ko da fi lanta go jaami men hande de do so dama de madre de do me ko juste fi ko be menuisier ben gollida der ga de chef do kala ko be gollita kon kadi den jande do kala même chose di simangi do hande koccuje den so dama chargement goto no wali do jaayi ñen ka so dama jaari ndi kam so dama wali do musidɓe julɓe hara den todi jamaaji din mo be ka woni ko fi Allah wote nabi ko suma e won hewtude e fo meden den fala baraji Allah subhanahu wa ta'ala o ko di baraji donc haray hiden tori jamaaji di fop wallitagol mo be ka woni
mo be parce que den andi ko fi suudu Allah subhanahu wa ta'ala non mo be ko do arta do ma barke baraji donc ala den tori mo kala won do video do you partage o video do publier mo partage mo dam publier fo fino jama walli tora fi to o jami men daman ettu tan fi darnugol babira men hande mi sikki tun depuis jami won hande libaro ko do wonon julde ne ko do wonon jonger do wonon julu kono wonno bere julbe ngene jami ga be ngare on no mo tan nar toujours jurgol do ko bawa ko ton fewndaki wadi simen ɗuuɗa ɗo fewndo ɗo si wagu to fewndi ke wagu tu fanama alan sara on taway ɗum ɗo fof no heewi no weƴƴita gate meɗen juula ka yaasi ɗo awa partenaire ɓe gon nani ara e pontinje ɗen kadi pontin kadi arno men in pontin kadi arno si o woyɗiɗo koye arno e sumbu kaba kudu koye ɗiɗo kadi koye arno e wayaji kadi fi dataji ɗi fof kadi arno mais yewno men embarqué o yigoy ka page présente meɗen Mayam Touré donc ara e min rudiyaka ɗon hande déjà ko min représentant ton Conakry donc alhamdulillah yalla ɓurtu wadde barke golleji meɗen ɗi walla jamaji ɗin fof haray min yewtuno kam moɗon gaɗe fi en tintuɗo men andina o ko minen neli ga nelal nga yettike men tawrino men neliri noon kadi ko noon hewtiri ga kadi hara min andintinon kadi fayin kadi min hewti kadi ɗe balɗe ɗiɗo so Allah jaaɓi jidden jaami on minen e masoɓe men arda so Allah jaaɓi ɓe toppito golle ɗen ɓe golle sallah haray minen kam eɗen marɗon jabaw fi min torike Allah yo Allah ɓeydu ɓantude fii meɗen yo Allah ɓeydu en wallude en toriki Allah kala anniyiɗo annuye moƴƴo walliti en ɗo yo Allah ɓeydu wallitade mo kanko kadi yo Allah waɗan en ɗum joddi aljanna hara hino ɗo premier limamu amen on ko kamɓe tooliɗo no wiye Alhaji Mamadou Gulo e mawɓe wonɓe leyɗa ko ɓen wiyete ceerno Ibrahima Sori ko mawɓe musida mawɓe gori ɓen ka ayde ɗoni haray ɓe mawɓe ɗa ko ceerno Ibrahima Kanja wiyete haray ko mawɓe leydi ndin ɗoni aray menen kadi min weltanike Allah min weltanike o min weltanike Mariama Touré e équipe mum on fof meɗen weltani Allah weltaniɓe ɓe dandi men ɗo hersa ɓe dandi men ɗo ɗum ɗo min itti ɗum ɗo hari meɗen jiɓi hanki hande noon min iwi e jiɓare min andi ɓe daranike fi wallitagol men min weltanike Allah min weltanike ɗum yo Allah ɓeyduɓe wallude aray ko ɗum woni komi wowlata ton aray Allah ji en du'aneɓe ɓeydaneɓe du'a ɓa heɓe mari ko du'anaɓe ɓeydaneɓe du'a ɓa ko du'anaɓe اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه محمد وسلم ورب السماوات والأرض والأرض متبرني الله باتنا الله بارك ما على نونا إن كل جيل على جامع محمد ومتى جاس على عبادي أني فإني قريب مجيب دعوة الله سادعني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون بحرمة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم